musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV so daneri filtima ɓaleri buuɗaliru mede fere feeñay windere feeñay ɓatake bindaɗo mabare sappo e ɗiɗi silo hitande ujunnaji ɗe nogase goo ɓatake men carika ko fate rendoji meɗen ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗe mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr tokkarallagal to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba Segene belɗo ko Sada Hammadi Fraba moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni eno woniri kala en cuɗiri ɗum cellal kisal ɓuural e nden ka e yajede nde jomiraɗo ɓeydanten ha heewa bijahi annabi makko tedduɗo mo jaam e kise ngoni haalirde Weltare TV serani e kala sahani duwo ene ɗoftida e dendagal bandiraɓe fulɓe dendagal bandiraɓe Sénégal kala ha tenti jinnaɓe jaari so oɗo saa enen kala mo haqqillaji men ketti toon to leydi France en ceerani duwade en ceerani ɗoftodirde e mabɓe nde tawno ko enen kala ndendi ko kewɗen wiide kala saaha e nder rendo men Afrique e nder leyɗele men e nder ƴiƴam men e nder leñol men kala ko hefti goto hefti ko enen kala yo Allah hollit musidɓe tedduɓe carika men hande fati koye ɓatake oɗo henna mawɗo galle binduɗen ɓatake joguiɗo nganumo kono kadi holliti Weltare TV cakte oɗo henna ɓatake beele moni kala sakkana ɗum feere so tawi ne tawe nder galle mum walla ne tawe taridi mum beele kadi ndiwten ko jogori wonde gila wonani o holliti ko ɓesɗo ko teskonoki ndi ha ɓooyi o teski hande o kanko e suddiɓe makko kala ene wontaniɓe gacce e nder oɗo henna galle ha tenti so tawi ɓe dañi koɗo garɗo e galle he kamɓe ɓe ɗanotako ɓe ñamata ɓe jarata so wona renande koɗo gueɗe mum guilay ko addi ko ha yalta ɗon e dow jaam e celal kisal ngam teskede guykaji e nder galle he fo noon fuɗɗori ko guilay kanko joom galle o omo jogui noddirguel makko noddirguel ngel ko heno waɗi boñ makko ɗo moftata koppareji makko ko kewɗen wiide hande Orange Money kala leydi ndi garɗa hande galleji tambiɗi ko fate banggue weeyoji walla noddirkon ene kewi uddide boñ e nder kon noddirkon taw fawi koye dow tonggode ma mbaɗa hen compte ma mbaɗa hen mot de passe ma sa neldama koppareje ma mofta hen ɓuuri wadde e poste nde tawno ne jogui secret caggal ɗon nde marɗa cote ma ha tiiɗi hay goto goɗɗo anda kono noon o teskaki kono wo teskima e kala saaha halis makko gonowo e nder Orange makko mone woni usto kono kadi wo ronki dañande ɗum peeje holɗum saabu sukaɓe makko ɗiɗo jiiti hen feere wotere nde o jaggataɓe teni kadi wo hori jaggudeɓe ha ñalawma goto
goto ɓurɗo ɓattademo waɗi feere ha andi code orange makko mone. So goɗɗo fini dawi wuro wongo ko toon heewi tirade, o nodda gonɗo ga hen o wiyamo mboɗomi e nokku orange mone, ƴeewa téléphone mawɗo oɗo heedi ɗo, so ala sara ɗon mi rokka ga numéro o joni joni ko jinmi tirade ko. So message o feeñi toon an mbaɗa confirmé mot de passe o, mi tiroto momta message o taw téléphone baba dirani. Baba nana charge téléphone mum, aɓe gandi mot de passe mum, baba nana joɗine yewta, o yaha ɗon o ñoƴƴa o waɗa mot de passe o e tiro, taw ko oye rokkiri numéro ɗo haalis tirete, message o yaltaga o waɗa confirmé, waɗato signal o heɓa kalis o ɓe pecca. Saha kala ko ñiɓe gooni heddiɓene saha ƴettata ko téléphone o ñamlo hen, ñamlo e piise kala ko soodi crédit ya ha laaɓa. Yoga hen kala ko jogui crédit mbanje téléphone aji men, mbatta internet, gona e haalude e sehilaɓe men, ene mbindodira e sehilaɓe men, ne paye Facebook. Musidɓe tedduɓe, nde o fertiguite taw hankadi wa andi galle makko kala sukaɓe gonti wuyɓe. O ande hoore makko omo jogui musidɗo makko goto o haalani ɗum, on wimo joni ko alay saago mbaɗen hen leskoji mawɗi. O namdaki hay goto. waɗi saaha goto omo sarta téléphone o, kono kadi on watti hen haqqille e dow mbadi e laaci yitere laarkillella, ha jomiraɗo hoddiri o yii ɓiɗɗo o naati, o rewri e mum koyngel, o yurni, nde message ari on waɗi code gayni momti, o wi ɗum teep, o ɓoɗɗi on ha on haali fof no yaruno. Joni noon ɓe gonti robelen kamɓe sukaɓe, kala koɗo garɗo e galle so charge téléphone mum taw wona e sara hoore mum woni, téléphone yahat, walla chargeur yaha, walla écouteur yaha. Musidɓe tedduɓe, te eɗen gandi ko kanko haali, kono hande ko guykaji ɓurdi teskede nder galleji, saabu heewiɗo koɗo naate galle hande, jiɗa sarsude téléphone ma, neɗɗo goɗɗo wima addu gay mi charge no wima suudam, saabu toon ɓuuri wadde sécurité no fotiri kala. Musidɓe tedduɓe, te eɗen gandi gujjo kala ko barowo, gujjo ko barowo, saabu so tawi a moftiɗa hen ujunere ma ko haaju moftirɗa, haaju fiima joni joni a yaɓaniɗo moftuɗa ɗo a ari a tawani ɗon, sa renaki ɓerde ma nde darot. ɗum waɗi noon gujjo ne wawi wardema taw fellanima, taw yuɓanima laaɓi, taw ɗeɗɗanima. joni noon so tawi hande en keɗima ngol ɗo henna cimtoloɗo henna mawɗo guurɗen caɗele, enenne holko potaten janngude hen. Musidɓe tedduɓe, holko potaten janngude hande sukaɓe jibinɗen ɓe, ɓayde hande needi wonti koye ñamminde wonani e nehde, sukaɓe hande piggal ni hani ɓe, holno mbatten? O ƴetti peeje ɓen sukaɓe nawde ɓe armé, jinnaɓe cali, jinnaɓe rewɓe, wonɓe leegal ɓe, ha e kawiraɓe, babiraɓe tokosɓe fof cali, wiya he goto hawrata sukaɓe amen walla sukaɓe ma enen gontoya dadiɓe. O nawi ɓe ka mintere goto woɗɗani nokku mabɓe, ɓe lebta toon lebte mawɗe, o wi ɓe no mo yiɗi ɓe naata koniyankagal. hen ɗiɗo jaɓana, goto ɗacca arti. ɓe ɗiɗo hande gonti mintereɓe, goto o ɗaccaɗo arti nan ɗon ene yirlo, kono ha hande kala ko joƴƴina a tawta. Wata namdo ɗe ni, so tawi ko joƴƴina yiyaka,
kanko wiyete so kanko wana kanko wonno o andirama jungo ngo ko ƴettowo aɗa andi ɗum ene woodi e rewɓe ene woodi e worɓe sukaɓe worɓe e rewɓe ɗum nan ko ñaw gila joomum woni cukalel ko yi fof ƴetta so yi mburu ƴetta so yi beñe ƴetta ko yi fof ƴetta waynotako kala nde cukalel yiyata hunde ƴetta waynotako so mawni kala ko yi o ƴetta ɗo waynotako wontanamo ñaw e hoore he o wonta gujjo gandiraɗo on sifa ɓen hande nana e nder men sa wariɓe sa ɗeɗɗiɓe sa fiiɓe sa lihñitiɓe nafata haydara koɓe ƴettoɓe tan wonti ñaw e nder mabɓe hono neɗɗo ñawirta ñaw yidde debbo ni hono debbo ñawirta ñaw yidde gorko ni en kaalin ɗum ɗo hen jooɗo ha ɓooya jaran ɗum ƴeeɓade ko rasi neɗɗo ne jooɗo ha ɓooya jaran ɗum ƴettude kaake janani ko rasi on wawi warede hen on wawi warde hen ɗum noon haade men yettade ɗon saabu suka jibidintake hen ɓayde suka jibidintake hen ko hunde nde o faggiti jinnaɓe ne laara ene mbiya ko cukalel so mawnima waylo ndewen beelema cukalel ngel ndewen beelema maggel ha mawna o wontana men tooke bonde omo lebta men ɗum noon hol peeje batteɗe mawɗo o en garde makko ha ɗo musidɓe tedduɓe o wi ko ɓatake hande turno way haqillam kono ko teskimi hen ko sukaɓam kalmi kono ko hunde fuccitinde nder wuuro amen saabu giƴa men so tawi min jewtida ko kalnanmiɓe e caɗelam hakkude am e ɓesgam jewmi wiya accu min cikkumi mataw ko kalɗaɗo henna ko pop ko gallam tan gonɗa e haalde ndeke firti ko ñaw deɓowo ko ñaw jaajƴo ko rafi hande mawnuɗo teni kadi en paddakimo o ñaami tere o ha laaɓi en cakkananimo peeje so ɓoyi enen kala mbeelen guurden e songoɓe bonɓe waroɓe saabu hande kala nanɗa baaba maayi ko ɓuuri hewde ko ɓiɗɗo yooɓi fittandu mum walla kalde nanɗa nene maayi ko ɓuuri hen hewde ko ɓiɗɗo yooɓi fittandu mum soit o yoɓoro fittandu ma laaɓi walla o yoɓoro fittandu ma metti ɗeɗo henne gueɗe noon so ɗe jettima ɗo henna en cakkani peeje ha yettima ɗo hande goto men kala ko jibini ene heeƴi e jungo mum hol feere nde sakkata gila mum yettade ɗon to banggue men enen Weltare TV en gare jamanu hande alay sago dialogue wooda kaldigal hakkunde jinnaɓe e ɓesgu funti e kaldigal ɓattodiral e jewtidal tinda ndaara dokkaɓe yeru ɓe mbasa woɗɗudema ɓe cuusma ɓe ɓattoma kala ɗon jooɗiɗa ɓe kurlama ngan sanga daña dahde ɓerɗe mabɓe lawƴa guitta tooke gonnoɗe hen gila sukaɓe woɗɓe ɓe nehaka lombade hakkude ma e ɓesgu ma mbasa ɓerɗe mabɓe adiya ɓalli mabɓe e nder galle ma aɓe jalta aɓe naata kono a halfani ɓerɗe mabɓe ɓerɗe ɗe halfi ɗum ko sukaɓe woɗɓe jogiiɓe wellitare wonde dahi ɓerɗe ɗe loowi hen goɗɗum ɓe gonti suuɗo en ma anda koɓe cuuɗoto e guite ma ɓe mbaɗa hunde saaha adde ha e noppi ma ngula jedda ha mema leydi taw ko gonga ko sukaɓe ma mbaɗi hadema yettade ɗon hol peeje ɗe poɗɗa jogade hakkude ma e ɓesgu ma beele wona kaldigal soit ka debbo walla gorko hakkude ma e ɓesgu ma hakkude ma e ɓiye debbo hakkude ma e ɓiye gorko hol systéme poɗɗa wadde ha wona kaldigal holngal kaldigal poɗɗa ƴettude ha keewa e ɓerɗe mabɓe ha goɗɗo ronkanade e ɓerɗe mabɓe
aɓe mbawi yaade ɓe jewtoya ɓe pijoya ɓe jaloya ɓe gamoya kono taw a fewni ɓerɗe ɗe ɓe gona oñatoɓe tawa a andi ɓiɓɓe ma gona ƴettoɓe tawa a andi ɓiɓɓe ma gona fewjoɓe e ko ƴettete ko tawa a andi ɓiɓɓe ma gona wuyɓe saabu hande guyka lepti men guyka beyi ɓe ɗaccani jawɗi ɓe ɗaccani baali ɓe ɗaccani téléphone aji ɓe ɗaccani montoraji ɓe ɗaccani haydara kala ko joƴƴinɗa koɓe wujjoɓe teni soɓe nawi ɓe jeeyiya ɗum prix maayɗo ngam yidde wattude ɗum koppareje taw kadi ala ko naftata joomum haydara musidɓe tedduɓe eɗen gandi enen kala ken nehaɓe hanki yogay men so tawi ene ñaama naggal lahal ƴura geenol so tawi ko ñiiri mbandi nebam sa nokki longere ma aɗa nehe cuwata ko caggal lahal ɗum tawi nden sa daari lahal tawata ke waɗi markanɗe ñiiri caggal mum ko mawɓe ɓe tan cuwanno ñiiri cuwanno nebam sen mbini mbiyen ɓe gonno koye ambude en kono ɓe gonno koye jangguinde en nehdi tawno nehdi ndi en mbasidi suka hanki sene ñaama suusa lemade kono hande saaha kala suka sene ñaama noddata ko ndiyam saabu ƴakkata wonata koye lemade nehaka ɗeɗɗo wona liƴƴude walla wona ɓottude walla wona ɗojjude an day hoore mum an jinnaɓe mum joomum so ɓooyi wonay salɓade saabu eɗen gandi hanki mawɓe men ko anɓe suka waɗa longere e hunuko o rinko walla o wasa ƴakkude ha no foti ƴakkede ni woto rokkude mo rafi ko wiyete ballonnement ɓe ñamirtamo ko yo ƴakku ha ɗigga o moɗa o acca ha o moɗa o nokka longere wonde saabu mawɗo galle hanki sene ñaama haqqille mum kala woni koye ɓesgu mum no nehirano o nehira noon kono hande goto foof rokkama wellitare yo wano yiɗiri ɗum tagui galleji ɗi nene kala ɓattiti ɓiyum ene wallita ɓiyum e on sifa baba ne laara hulti ɓiyum gañgu naati rento heewi moni kala yawi goɗɗo o kutuyaji naate galle heddimo ɓattiɗa kala ñumonɗa ɗum ɓi kaari o kay wondini ko hamnade kono kadi hay annde ɓi o daɗani hen tawno hanki goto kala ko ballowo nde ɓiɗɗo goɗɗo wawa wonte tawno neɗɗo goto wawa nehede ko fotino neɗɗo a wallat kam mi walluma goɗɗo wallami saabu min mi yiyi rewɓe ɗiɗo koɓe sehilaɓe saaha kala hen goto araɗe galle goɗɗo waɗɗo balɗe tati ene nehana goɗɗo sukaɓe mum ene yewtide sukaɓeɓe ene tindana sukaɓeɓe ene andinoɓe valeur nene mabɓe mi yi ɗum to Libreville Gabon ɗo teno ko rewɓe ɗiɗo jeeyaɓe nder ndiɗon leydi mi yi ɗum ndeke firti ko alay saago garten e konngol Allah subhanahu wa taala ballodiren ta awanu bil birri alay saago garten e wallodirde e moƴƴere e kulol Allah taqwa alay saago garten e wallodirde hakkude men ballodiren e ɗiggere ballodiren e nehdi neɗɗo ne jangguine meccal ha wawa taw woni haaka neɗɗo ne wawa meccal mum taw woni haaka o bonanede e meccale ha huuɗe hen neɗɗo ne wawa qur'ana ha wawa taw woni haaka neɗɗo ne wawa sériya ha wawa taw woni haaka neɗɗo ne jangga heɓa diplôme taw woni haaka neɗɗo ne daña jawdi taw wala needi foof noon artoya e makko wonta kuddi wiye o dabrama taw wona dabare wonmo firguiti mo fotano firguitade haade men yettade ɗon hol peeje ɗe cakkaten ha mbawen fabade ɗiɗo ɓesguji mbawen fabade ɓesguji men ɓe wonɓe e halkade ɓe kalka men ɓe kalka koye mabɓe ɓe kalka rendo ngo ha ganduɗa hande saare leyɗele men ɗe gonɗen en cet koye men kono sa yeehi ko wayno Afrique centrale ha tengde leydi ɓurma ndu ko wayno Gabon aɗa wawi nelde mawɗo ɓiɗɗo leydi ndi nela ɗum jomum de sawnima kala ko toon to wiyanma walla mon grand frère jomum ene nehe tonoma e ndin mbaati e sifa ndin mbaati
kono sa arti e nder leydi ma ndaara miñe en ndaara heddiɓe donka famde ndineedi ko woni ɗe jaɓɓe ko ngoni ɗe jeese ko ngoni ki laarki ko woni ki kotki ko woni holko joomin jiɗi donc andu goto fof ko woni e ɓernde mum kula ndentoɗa ganda e hoore ma en jettima ɗon musidɓe tedduɓe mofta barowo bonɗo e nder galle ma kooloɗamo ndesdamo wonki ma taw ko kanko jogori laatade ittugol fittandu ma ne hen sukaɓe men mbadden hen kaldigal kalden e sukaɓe men ɗoɓe goni sukaɓe ɗo kaɗen ɓe memde hunde ɗon ɗoɓe mbaynaki janguinen ɓe gonka aduna janguinen ɓe koye men wotoɓe mawnu seeɗa eɗen ƴattodira e mabɓe eɗen ponodira e mabɓe eɗen mbiya en karminiɓe taw ko enen mbaɗiri juuɗe men ko enen gollori ɗum juuɗe men ko enen gollori ɗum juuɗe men saabu an sa ƴeewi ka ne haaɗo a jibini a nehata min mbimi jibinde saɗani saɗi ko nehete mahde étage uji saɗani tawno ko ɗum woni hande haqqillaji men holko saɗi ko mahde hoore suka ha suka o maha étage moƴƴo taw ko étage moƴƴo en saabu holɗum hande en jii yeeyɓe terɗe mumen mahi étage uji belaɗo fof waɗa ɗum kono ala guitten haqqillaji men e ndin mbaadi gartiren haqqillaji men nehete haqqillaji sukaɓe haɓe mbawa marde ndimagu mabɓe ɓe mbawa mahde gurdam mabɓe taw ɓe pawaki e gueɗe bonɗe saabu hande kala payuɗo e gueɗal bongal ene wawi mahde building aji ujunere ne wawi sodde auto ji hay caggal hande en bahliti guite men en batti duwanaɗo ko dañƴo jawdi en batti duwanaɗo ko dañƴo jawdi en jejjiti qaruna ko kewnoɗo jawdi en jejjiti fir'auna ko laaminoɗo en jejjiti qaruna en jejjiti wurɓe ɗo hande ndi leydi ɓe gona julɓe nanɗo nder leydi Sénégal nana e Mauritanie nana Mali nana Gambie en jejjiti walloɓe balle ɓurɗe ɓuttidde Afrique gona joomen jawɗele hol joguiɗo jawdi e nder Afrique chinois goto miyami nder leydi Chine chinois goto ɓuuri allude Afrique foof jak kala hitande kam wallata Afrique fof no woruno walla Sénégal Mauritanie Mali Gambie Niger ha Nigéria kala hitande balle makko no naata e nder Afrique goto chinois goto mbimami ɓuuri allude Afrique foof so tawi tan ko jawdi woni dowanede mata kanko ɓuuri dowanede Afrique foof gadden haqqillaji men e nehtude sukaɓe men beele moƴƴe Allah subhanahu wa taala walla en so buuɗalirmede feeri feeñe windere feeñje ɓatake carika musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen